رسول الله في الدنيا والآخرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح، وصححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. Yen tori yo juuli e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juule sahaba ɓen fof, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Walli fii ɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurminamo. Imo jokki, imo soggana en maakuuji Nelaaɗo, ɗi o maaki fii ɓural du'a e honno o du'orayno, konnguɗi du'orteeɗi. Oɗo hadis hannde kanko watti 1488, ko wi'eteeɗo Abul Fadli ben Fadli Al Abbas, innde makko nden ko Al Abbas ibn Abdul Muttalib, oɗo ko bappa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam pati. Qala, o wi'i, "Qultu, mi inni, ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah." Mo yewte ɓiɗɗo koto makko on, wi, "Allimni, jannginan, anndinan, shay'an, huunde, as'aluhu Allaha ta'ala, mi torora ɗum ɗon Allah. Mi torora Allah nden huunde ɗon. Yeetolan ko mi tororta Allah." Qala, Nelaaɗo maaki, "Salullaha al-afiyata, tore Allah jam, aafiya." Ɓe heɓi aafiya. Ko haala Arabu laaɓu ka poy ka. Hein? Ko ɗon daña aafiya? Heɓugol ɓuttu, heɓugol jam, heɓugol kisiye, hisugol. Wi tore Allah hisugol. Sabu na ko tuma goɗɗo hisi, so ɗaɓɓa heɓugol. Ko kisal adi keɓal. Sabu na so on tigi heɓi, o hisaali, o naftorta ko heɓi ko. Tore Allah kisal, tore Allah aafiya. Famakastu ayyaman, o wi mi woni balɗe. Wonti balɗe, summa ji'tu, mi arti ka makko fayin. Yani no wawa si o convaincaaki e ɗum ɗon, mo faala ɓuri ɗum. Wi mi arti ka makko, fa qultu, mi inni, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah on, allimni shay'an as'aluhu Allaha ta'ala, anndinan huunde mi torora nde Allah. Anndinan, yeetolan ko mi tororta Allah." Qala li, o wi'immi kadi fayin, o inni, "Ya Abbasu, ko an yo Abbas. Ya amma Rasulillahi, ko an yo bappa Nelaaɗo, bappa Nelaaɗo on." Munada, si tawi ko alam ghayr mudaf, ko damma watte, "Ya Abbasu, ya Muhammadu, ya Aishatu." Kono so waɗama idafa, a waɗa e mo fatha. O wiɗo, "Ya amma Rasulillahi." Eh? Ko an yo Abbasi, ko an yo bappa Nelaaɗo. "Salullah al-afiya, tore Allah kisiye." O sa'ala, si a addimo, sa'ala yas'alu. Sa addimo, e fi'lu amr, yamirore, imo ara e sigaji ɗiɗi, konngol ɗiɗi. Inna is'al, is'alullaha. Ala wazni if'al. Kono non woni lasli on ka fi'lu amr, si ko fi'lu thulathi. If'al, idrib, idhab, udkhul, ukhruj. Kono oɗo, ken ko ɗuuɗa huutoreede ko ɓe itti hamza on. Ɓe inni sal, sal. Sal tu'ta. Salla wi'a is'al, ma ɗum sal. Salullaha, tore Allah al-afiyata, e ɓuttu, e yaafafuye, e jang, e kisiye, fi dunya wal akhirati, ka aduna o e ka laakhara o. Mo heɓi ɓuttu ka aduna e ka laakhara, haray himo e jang. Hadis on, rawahu at-Tirmidhi, bi maana, oɗo ɗawa wiide, "Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah." Ko du'a molanaɗo moftuɗo, konnguɗi moftuɗi. Haa wi aafiya, aafiya e wonki ma ki, aafiya e jawdi ma ndi, aafiya ka ɓeynguure ma, aafiya e leydi ka wuuruɗa ɗon, aafiya ka diina maɗa, ka finde ma. Ko konnguɗi, konngol moftungol piiji ɗin fof no naati nder ɗo. Allah, mi torike ma aafiya. Oɗo hadis, Tirmidhi no fillimo, o inni hadis on no selli, himo moƴƴi. Cheikh Albani maaki ka Sahihul Jami, hadis on ko selluɗo. Hadis heɗɗo on kanko watti 1489. Wa an Shahr ibn Hawshab, ittama ɗo Shahr ibn Hawshab, fi kala o adda, o addi ɗo wonde hadis o mo selli, kono o mo jeeya e yeddondiraɓe sellugol hadisaji ɗi filli e angal sellugol ɗi. Ko ɗum goɗɗo goo o wi, "Bahastu anil hadisi shahran, fa wajadtu fihi shahran." Goɗɗo ɗaɓɓiti hadise, o weƴƴitimo, est ce que ono selli ka sella? Lewru fof mo ɗaɓɓutude nde. Lewru, o tawi o ɗo shahr, lewru. O wi, "E ɓe, jaa ko mi yangi ko fof. Bahastu anhu shahran, fa wajadtu fihi shahran." O faandi o shahr ɗo ko Shahr ibn Hawshab. Ko anda ulama al hadis ɓe andi fi, ɓe andi yewti fi makko ko juuti. Woɓɓe goo no wi ko o siga, ko hoolaaɗo, woɓɓe nani ko o dayif, ko o lowɗo. O ɗo Shahr ibn Hawshab o wi, "Qultu li Ummi Salamata," mi inni Ummu Salama, ɗum ko nene men Ummu Salama, sonnaajo Nelaaɗo on. Mi inni mo, "Ya Ummal Mu'minina, ko an yo yumma julɓe ɓen. Ma kana aktharu du'a'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idha kana indaki?" O wi, mi wi, ene yumma julɓe ɓen, Ummu Salama, ko honɗum wonno du'a Nelaaɗo ɓurɗo ɗuuɗude on, si tawi haray mo kama, an fewndu ka wonta kama ɗo, ñalaande ma nden, ko honɗum Nelaaɗo ɓurayno du'orde? Qalat Ummu Salama, nene men Ummu Salama o maaki, "Kana aktharu du'aihi," ko laatinoke ko ɓurno ɗuuɗude e du'a makko si himo ka an, ko o wi, maakata, "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinika." Holli ko ɗum ɗo ɓurayno du'orde, kono mo du'orano goɗɗum go harana ɗum ɗo. O inna, "Ya muqallibal qulubi," ko an yo waylitowo ɓerɗe, qallaba ko yiltindirgol, ko an yo yiltindirowo ɓerɗe, waylita, itta, waɗa ɓernde nden wonde hinde yiɗi ɗum ɗo, yilto wonde nde yiɗa ɗum ɗo, hinde hooli ɗum ɗo, yilto katta nde hoolaaki, hinde sikkiti ɗum ɗo, yahoyta nde sikkitaaki. An waɗowo ɗum, "Thabbit qalbi," tabintin ɓernde an nden, "ala dinika," e diina, ka hoore diina ma. Du'a moƴƴo. "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinika." Ko waɗi ɗe ɓerɗe men ko jungo Allah woni. Wonde tawa ɗum ɗo no wele, wonde tawa metitima, wonde tawa ɗa hooli ɗum ɗo, wonde yaha sikkitoɗa. Ha, tawa ɗum ɗo no mette hande, mette cep, janngo tawa ko ɗum welete. Fuu ko juuɗe Allah woni. Ɗum noon, Allah tabintin ɓerɗe amen ɗen e hoore diina kan. To yahoy haa ɓerɗe amen ɗen tawa diina kan welata ɗum. Ma sikkito ka diina. Ma tawa hoolaaki e nder goɗɗum ngo ka nder diina ko tawata ko bee ɗum hoole, ɓernde nden tawa hoolaaki ɗum. Allah dandu men ɗum. Rawahu Tirmidhi, ko filli hadis on ko Imamu Tirmidhi, wa qala, o wini hadithun hasanun, hadis on no moƴƴi. Cheikh Albani makka Sahihul Jami, o ɗo batte hin mo selli ha e nene men Ummu Salama. Hadis he ɗon kanko watti 1490. Wa an Abi Darda, ittama e Abu Darda'i, alif wonno ɗon ɓeyditi ko yeeso, ɓaawo min ka an ɗo nuskha an ɗo, Abu Darda no waɗi ɗon alif won, kun ɗon alif kun ko ɓeydi kun, kun ɗon tawa, kun ɗon janngatake, kun ala sens. Qala, o wi kanko Abu Darda, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah on maaki, kana min du'a'i Dawuda sallallahu alayhi wa sallam, laatino kono e du'aaji Annabi Dawuda. Yo Allah juulo e makko, no jeyano ko o du'orano ko kanko Annabi Dawuda, o inna, "Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amala alladhi yuballighuni hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'i al-barid." Annabi Dawuda wo himo du'orayno ɗum ɗo, o inna, "Allahumma Allah, ko an yo Allah, inni no min as'aluka, miɗo toroma hubbaka, yiɗugol ma. Allah, miɗo toroma ya arsi kan, mi yiɗe. Wa hubba man yuhibbuka, Allah arsi kan, yiɗugol yiɗuɓe ma ɓen. Allah arsi kan yo mi yiɗe, arsi kan kadi yo mi yiɗu kala yiɗuɓe ma." Ko waɗi giɗo giɗo ko giɗo. Kadi pellet, gaño giɗo ko gaño. "Wal amala alladhi yuballighuni hubbaka." Allah arsi kan golle ɗen ɗe no hewtinanmi giggol ma ngol. Mi golla golle, tawa ɗen ɗon golle waɗay haa mi hewta daraja ka yiɗatami. "Allahumma ij'al hubbaka", Allah waɗu giggol ma ngol, "ahabba ilayya", ɓuri yiɗede ka an ɗo, "min nafsi", e di wonki anki. Tawa ko mi yiɗu ma kon no ɓuri ko mi yiɗi wonki ankin kon. "Wa ahli", e ɓeygure an nden. Tawa giggol ma ngol no welanmi ɗaɓɓugol haa heɓa ko yiɗuɗa kon an. Ɗum no ɓuraninmi wonki ankin, no ɓuraninmi ɓeygure an nden. "Wa min al ma'i al barid", ɗum no ɓuraninmi hay ndiyam ɓuɓuɗam. Tawa giggol ma ngol no ɓuraninmi hay heɓugol ndiyam ɓuɓuɗam yara. Fewndo ka ɗon ɗa. Mana giggol ma ngol yo taw hara no ɓuraninmi piiji ɗin fof. Arsi kan ɗum ɗon. Ko Allah watta ɗum. Rawahu Tirmidhi, ko filli hadis on ko Imamu Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun, o wi hadis on himo moƴƴi. Kono Cheikh Albani, o maaki ka Sahihul Jami, ka Da'iful Jami, o wi hadis on na selluɗo. Ka tugorde, naam, kono haala kan ga hino selli ken, konnguɗi goo no ari e hadisaji goɗɗi goo selluɗi. Hadis he ɗon kanko watti 491. Wa an Anasin, ittama Anas ibn Malik radiyallahu anhu, qala, o wi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah o maaki, "Alidhu bi ya dhal jalali wal ikram", hebbine, ɗuɗɗine, ŋate, tame, e wiigol, "Ya dhal jalali wal ikram", ko an yo jom mangu, ko an yo jom teddungal. Alidhu, ani ko duumagol, ko ɗuɗɗingol, ko hebbingol. Yonti heewigol, "Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram." On ɗon ko du'a'ul ibada. Ko du'a rewgol Allah fi heɓugol baraji. Kono sa ni, "Ya dhal jalali wal ikram", a heɓa e baraji kono a toraki Allah yo Allah okkore goɗɗum. Ko mantir ɗum Allah. Kono noon haani, si a torade Allah mantamo taho, mawninamo, teddinamo, laɓɓinamo, seninamo, on tuma ɗon toroɗamo. Oɗo hadis rawahu Tirmidhi, ko filli mo ko Imamu Tirmidhi. Wa rawahu Nasa'i min riwayati Rabi'ata ibn Amirin as-Sahabi. Imamu Nasa'i no filli mo, kono kanko wona Anas o itti mo. Kanko ko itti mo ko e Rabi'a ibn Amir. Rabi'a ibn Amir oɗo ko e sahabaɓe jeeya. Qala al-Hakim, Imam al-Hakim an-Naisaburi o wi'i, ka Mustadrak makko, hadithun sahihul isnad, o hadis selluɗo tugorde. Cheikh Albani tawti mo ka Sahihul Jami, o wi hadis on himo selli. O firi noon ɗo, jaka mo firi ɗo, "Alidhu bi kasri llami wa tashdidi dha'i l-mu'jamati." O wi, alidhu, laamu on masiramo ley. Dha on, on tigi sattinamo. Ko ta toɓɓaɗo. Ma'anahu, ko ɗum firi, ilzamu, waɗɗintinne, duumode, hadhihi da'awati, o du'a ɗo. Wa akthiru minha, ɗuɗɗinon mo. Ani humodire e oɗo, jogodiron e makko, duumoɗon e makko, ɗuɗɗinon kadi wowlugol mo. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Hadis he ɗon kanko atti 492. Wa an Abi Umamata radiyallahu anhu, taban al-Bahili, ittama Abu Umama al-Bahili, Allah weltano mo, weltano sahabaɓe, fo wattidange maɓɓe. Qala, o wi, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi du'ain kathirin. Nelaɗo du'ori du'aji buyi, lam nahfadhu minhu shay'an. O wi tawi men hunjaki, men maaritaki fayda e hunde e muɗum. O du'i ñande go du'aji ɗuɗɗi. Tawi men ronki hunjaade ɗi, men ronki maanitaade ɗi. Qulna, men inni, ya Rasulallah, ko an nulaaɗo Allah, da'awta bi du'ain kathirin lam nahfadu minhu shay'an. A du'ike ɗo du'aaji ɗuuɗuɗi, men hunjaaki, men maanitaaki hay huunde e mum. Fa qala, Nulaaɗo maaki, ala adullukum, on accata mi tindina on, ala ma yajma'u dhalika kullahu, ko mooɓindirta ɗum ɗon fof, ko mi du'i ɗo ko fof, ko on maanditaaki, mi yeeto on konnguɗi seeɗa, moftuɗi ɗum ɗon fof, on accata ɗum? Ɗaban, qalu na'am, bala, ɓe inni, awa kay, Nelaaɗo, mi yeeto men. Ɓay men hunjaaki ko du'uɗaa kon no ɗuuɗi. Men hunjaaki. Jooni yeeto men ko moftata ɗum ɗon fof. On tumaati o wi'i, taqulu, a wi'ay, ma on wi'ay, Allahumma inni as'aluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Innon Allah, min miɗo toraade ma moƴƴere nde Nelaaɗo ma Muhammadu tori ma nden. Moƴƴere nde Nelaaɗo tori ma nde, min ka lan toraade ma nden. Wa a'udhu bika min sharri ma sta'adaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah, miɗo moolaade ma, miɗo moolo ma, miɗo toro ma ya dandan bone ko Nulaaɗo maaɗa Muhammadu moolino ya dandu mo kon. Kala ko Nulaaɗo wiino ya dandu mo, min kadi dandan. Kala ko Nulaaɗo wiino ya okkor mo, min kadi okkoran. Na haray fof mooɓondiri ɗon. Wa antal musta'anu, ko an woni wallinorteeɗo, ko an woni ɗaɓɓirteeɗo ballal. Wa alaykal balaagu, ko e ma yottingol ngol woni. Wala hawla wala quwwata illa billah, feere alaa, doole alaa, sina immorde Allah. Rawahu at-Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun. Ko Imamu Tirmidhi woni ko filli oɗo, o wi hadis on himo moƴƴi. Da'afahu al-Albani fi Da'if al-Jami, kono Imamu Cheikh al-Albani o wi ka Da'if al-Jami hadis on tugorde makko wona ko selli. Maana makko no selli ke, ko konnguɗi moƴƴuɗi, konnguɗi labaaɗi. Allah, kala moƴƴere nde Nulaaɗo torinoma, min kadi lan torima okkorande. Allah, kala bone ko Nulaaɗo on wi'uno ya dandu mo, Allah, min kadi mi torike ma dandan on bone ɗon. Ɗo haray mooɓondiri. Yo nana deno nanga ko Nelaaɗo torino e moƴƴiriiji aduna e laakhara fof, an kadi a torike ɗum Allah. Ɗi annduɗaa, ɗi a anndaa. Nden no nangal boneeji ko Nelaaɗo torino Allah yo Allah dandu ɗum, an kadi a torike Allah yo Allah dande. Ɗo ko konnguɗi moftuɗi. Hadis he ɗon kanko sakkiti ka dambugal ɗo, ko kanko watti 1493. Wa an Ibn Mas'udin radiyallahu anhu, ittama e Abdullah ibn Mas'ud, yo Allah weltana mo. Qala, o wi, kana min du'a'i Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil jannati wan najata minan nar. No jeyano e du'aaji ko Nelaaɗo du'orayno kon, o du'a ɗo. O inna, Allahumma Allah, ko an yo Allah, inni no min, as'aluka miɗo toroma, mujibati rahmatika, waɗɗinayɗi yurmeende ma nden. Ɗo toroma ko tawata, ɗum ɗo si mi waɗi, ma mi wi'i, haray waɗɗanike lan mi heɓugol yurmeende ma nden. Mi torike ma ya arsikan ɗum. Si a heɓi waɗɗinayɗi yurmeende Allah nden, haray a heɓi yurmeende Allah nden. Wa azaima maghfiratik, miɗo toroma kadi pellite yaafafuye ma on, ko tawata ɗum ɗo mo waɗi haray pellet, o heɓi yaafafuye ma, a yaafoto mo. Arsikan mi waɗa ɗum. Wa salamata min kulli ithm, Allah miɗo toroma hisugol daɗa dendanangal bakkatu. Kala bakkatu, mi daɗa mo, mi hisa mo. Wal ghanimata min kulli bir, Allah miɗo toroma heɓugol konu hoyri, kala moƴƴere. Ghanima ko heɓugol, ko janngal, ko yahugol waɗoya gere, foola ayɓe ɓen, hendo jawle maɓɓe ɗen. Ɗum ghanima. Maana miɗo toroma heɓugol kala moƴƴere. Miɗo moolo ma kala bakkatu. Wal fawza bil jannati, Allah miɗo toroma kadi maliregol heɓugol aljanna. Fawz, malegol ko woni wonugol champion huunde. mi maliregol heɓugol aljanna. Wan najata minan nar, Allah miɗo toroma daɗugol yiite. Mo heɓi ɗum ɗo, haray o heɓi ko ɗaɓɓete kon fuu. O heɓi ko waɗɗintamo yo yurmede Allah nden hewtumo. O heɓi pellital wonde yaafafuye Allah on heɓimo. O hisi e dendanagal bakkatuji. O heɓi moƴƴereji ɗin fuu. O malirama natugol aljanna e daɗugol yiite. Yo Allah okkor en ɗiɗo. Haray on tigi ko ɗaɓɓete kon fof o heɓi. Rawahu Al-Hakim Abu Abdillahi Naysaburi. Wa qala hadithun sahihun ala sharti Muslimin. Ko Imam Al-Hakim Naysaburi filli oɗo. O wi hadis on himo selli. Himo hawrodiri e shartiji Imam Muslimu ɗin. Kono Cheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ka Da'iful Jami, o wi nden tugorde ɗon wona sellude. Taban hadis on no mari tugorɗe goɗɗe goo. Ko nde tugorde nde Al-Hakimu Naysaburi soggiri ɗo, ko nden ɗon tawi no e maɓɓe, kamɓe filliɓe hadis on, e lo'uɗo no e maɓɓe. Joni hadis, lo'ugol mo ngol innugo o hadis ɗo no lo'i, no jogii degré ji. No woodi hadisaji goo, no, yani lo'ugol hadis ko nawnaare. Nawnaade nde no ɓurdi. Ɗo nawnaje goo, haɗata on tigi yaha golla. Nawna durmo en, e muusu ñiire seeɗa, muusu hondu. No woodi nawnaje goo, ɗe yaadata ko few. No woodi nawnaje goo, ɗe ndikkata. Kono kadi lo'ugol hadis on ko non wayi. Ɓeyna da'afun yanjabir. Loore, nde tawata no waawi heɓɓitaade. Si tawi heɓoyke hadis goɗɗo goo tindinɗo on ɗo maana, ɓeyna lahu shahid. O heɓi ko seedanomo. Joni hadis on arda tawa no fillore laawi ɗiɗi ma laawi tati. Tawa laawol goo e nder ɗin laawi, filliɗo goo ko lowɗo. No wawi joni won goɗɗum waɗa Madina. Événement waɗa Madina. Yimɓe tawaɓe ɓen, mo be yaha ka yaari toon yewto en, he, hande mi yi hunde kaari waɗi Madina. On ɗo yeeto goɗɗo, on ɗon kadi yeetoyo goɗɗo goo. Oɗa kadi tawaɗo, on ɗon kadi fillano goɗɗo, on ɗon kadi fillanoyo goɗɗo. Oɗa fillano goɗɗo, on ɗon kadi fillano goɗɗo. Joni noon e nder ɓe on ɓe tawaɓe filliɓe ma fillanaɓe, e laawol goo, tawa yette sojo no nder ton. Inne e, ko kaari o, ko kaari yeytimo, kaari so. E? Ko yette sojo o yewtimo, on meɗen andi fi on fayda konguɗi makko na ko ƴettete nani. Ɓe nangol ɗon laawol ko lo'ugol. Kono tawa no to laawol goo, inne e ɓen ɗon, ko kaari o, ko kaari yeytimo. E, ɓen ko moko baɓe hoolaɓe. Ɓen no keldi ha, ko yette bariɓe non, ɓen, machallah. Idan, joni noon, ɗum ɗon fii ngol laawol ɗa, lo'uɗo no e maggol. Ɗum lorra ngol laawol ɗa, ngol sellungol ken, woɓɓe goo inni hii, lorra ɓay tun fillorama laawi ɗiɗi, ngola no selli, ngola sella. Hay sellungol ngol heɓi nawnare, contamini. Kono mo haqqiquna, waɗoɓe, seɗoɓe tigi tigi hadisaji ɗin, suuta ko ɓuri sellude kon, ɓeyni o, ɗum ɗon lorrata. Fii ngol ga laawol no loyi. Ɗum contaminata, watta batte ngol ga laawol sellungol, hatta haray hadis on himo selli. Haray ko ɗum woni o maana ɗo, ɗi hadisaji ɗo fof ɗi selli. E kadi, ka telen ɓure e du'aji, karama ko ɓen, hiɓe ƴetta hay hadisaji lowɗi. Ko waɗi ala hunde ko lorrete ala e mum, wona ka finde, wona ko bonnata finde, wona ñaawoje. Ko toragol Allah, ko ɓural. Ɗum waɗi ɗon yatasahaluna fil ahadithi dhaifa fi fadail al amal wal adiya. Aray en torki Allah subhanahu wa ta'ala, du'aji ko jannguɗen ɗo kon fop, yo Allah okkore. Ko moola ko woni ɗo kon fop, yo Allah dandu en. Allah okkore en ha heɓen, o danda en ha daɗen, o waɗa en malaɓe naata ɓe aljanna. O faamina en diina kam faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana ko wonno en gollude kon. Yo o okkora en timmode moƴƴere, o tawna en timmode ndu lewru suumaye ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Fon toon di golli. Naam. Ko tellement ɗin kasangeji waɗete. Ko holno ɗi fotata? Ɗi ko ɗi tati ma nayi, tati ma joyi ma jeeɗiɗi. Ɗi fotta neɗɗo. Ɓeeɗo ko lanndi ko fii kasange neɗɗo mayɗo. Ko neɗɗo ko conci jelu o waɗirte kasange. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko conci tati waɗano kasange. E nder ɗum dolokke alaa toon, kufune alaa. Ni ko lafaif, ko weƴƴitugol ni, weƴƴita ɗi tati aggidi fawindira ɗi. Yo nin tati fawindiraaɗi, ƴetta wonɗo dow on taw. Ƴetta ngo sengo ga wattiraani, ƴetta ngo ɗa kadi wattiraani. Ɗon woni go'o. Ani dow on ɗon buumike. Ƴetta kadi ko heedi ɗon kon wattiraani, ƴetta kadi wattiraani. Ɗon kadi buumike woni ɗiɗi. Sakkitiiɗo on watta. No sella ka waɗa goɗɗo goo wano uddita daande, wa daande dolokke. Yolla mayɗo on ɗon, o waalo, goɗɗum wona ka ɓaawo ga, goɗɗum wona ka yeeso. Hein? Ɗum noon ko gootum, ko gooto kontete. Noon tagga mo e ɗi ɗiɗi. No sellira noon kadi. Woɓɓe nani si ko sonnaajo, yo waɗe ɗi jowi. Waɗe federe taw, wudere. Waɗe imma, tiggaare, tigge, woni ɗiɗi, on tuma tan o tagge e ɗi tati. Kono hadise arɗo ɗum on haala no jokki mo seeɗa. Si tawi o selli, haray ko ɗum woni toon. Ko ɗaɓɓete, ko on tigi seppata ko haa heɓa ka o bako. Hein? Ko wiyete sondu no waawi wiirude ko si tawi avion araani. Ko goɗɗo wowlata ko si Nelaaɗo maakaani. Nelaaɗo maaki lanni. Kono si o sellaali, haray gorko e debbo no fota. Ɗum woni lasili on, gorko e debbo, kala ko gorko waɗana ko ɗum debbo waɗante, sina en heɓu dalil ko hertinta sonnaajo ma ko hertinta gorko on. Haray ko noon kasangeeji ɗi waɗirte, kono yimɓe wattan yila, telen ka juutugol kasange on, nokkeeli goo a tawi ka hoore ga, hara ɗon no raɓɓiɗi. Si firtoyaama tun, a yiyay hoore nden. Maa ka koyɗe, tawa juutaa moƴƴi. Si firtoyaama, lofinoyaama tun ka gabru, a yiyay teppe ɗen kisan. Yoyte hara no juuti. Hara ko lofinoyte kon firte ga, firte ga, o ɓanndu maa ɗon yiyataake. Ko ɗum ko ɗaɓɓaa kon. E nokkeel goo kadi kasan haray no, si waɗaama tun wano gootum maa ɗiɗi, si ɓuuɓii, hara ɗa reeni, ko shaffaf. Hara ɗa reeni ɓanndu maa ɗon, nder ton ɗa reeni leeɓi ɗin, ya ɗumanni. Ɗum ɗon haray ko yo eto, ɗo hara no surri. Kasange na yo wonu hara koko seeri piri, kono yo wonu hara koko yotti, hara koko timmi, koko surri. Wa billahi tawfiq. Ko goɗɗo wonɗo Canada, yo mi lanndino mo. Ay, o ala, yawgo waɗa umra o. Ay, noon piiji buy ne waɗi ɗum, haray ko honto o wata horminaade? Wonɗo iwrude Canada yaha harminana, yaha waɗugol umra, ma kala kawte iwruta e aduna o. Si tawi koye avion, ko heewi kon, si ɓattoyke hewtugol fewndo nokkuuji ka harmintee ɗon, maa ka feppondiri e majji, ɓe anndina ɓe inna awa, awa, wonande an, wonande faalaaɓe waɗde umra ɓen, awa ɓe préparo fii anniyagol ngol, en ɓattike fewndo ka anniyetee ɗon. Ko heewi kon, ɓe wowla. Hay si ko avion je ɓeya gaɗa to yette soɓɓe, ɓe wowla. No annda si on, ɓay si ko Jidda on tigi cipporta, ma si ko Madina, on no annda haray fayda yahooɓe ɗon ɓen no nder ton, no e nder kamɓe passager ɓen, no e nder maɓɓe ton, ko heewi kon waɗa faalaaɓe waɗde umra, si ko fewndo umra. Jooni, on tigi o préparoto, si mo anndi jooni avion on ka fokkiti ɗo o. Si ngal décolle ɗo, ngal ko Jidda ngal cippoto direct. Ma ko Madina ngal cipporoyta. Ka aéroport ɗon no moƴƴi, o looto ɗon, o waɗa wudere nden e waanaare nden, o jooɗo. Si tawi no ɓatti, si tawi no woɗɗi haa, man jooni wiyen ko Canada o woni iwde direct Jidda, ma ko Europe direct Jidda, ma ko Casablanca Jidda. Ɗon no woɗɗi. On tino waawi accude ɗon. Ɗon o looto, o préparo, ɓay ka avion ton ɓe jaɓata o looto nder ton. O préparo, o ɓorno conci makko ɗin taw. Si yahoy haa ɓattoyke, O naata ka hurgo, o change o. O itta conci ño addi, o waɗa wudere wanare, o jooɗo, o jentito. Si tawi ɓe wonade, so wonti o hewti mer Rouge o, si ko leyga on tigi iwri. Ka on tigi hewti mer Rouge o wo, himo wawi anniyade ɗon. Fi kala haray no lutti taw, o anniyagol ado o hewtude no ɓuri o feƴƴitoygol. Kono ko heewi kon ɓe andinay. Ɓe yetto awa do faalaɓe wadde umra ɓen ton haray ɓe wawi eɓɓande fewndo ɓe wola e haalaji buyi, fiyo yimɓe ɓen andu. Haray ko noon on tigi warrata. Sen farli wowlali fus, on tigi andal o yejjitimo ɗaani, haa ngal cippoyke Jidda. Haray yo anni o ɗon kisa. Yo anni o ɗon woni haray feere ala, ko ɗon o anniyoto. Amma si ko Madina o cipporoyi, ɗon probléme ala. Madina haray ko ndemo immo Madina yahoya Makka, ko ɗon o anniyoto. Ɗon, miqatu Dhul Hulayfa on ko ɗon woni. Haray Allah ala e mum, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko hanki mi faano landade ko yowndiri garçon hanki. Ɗum ko fii ka safa yeeso. Woɓɓe goo wona ɓe ara law, kono si ɓe tawi woɓɓe attike ɓe seeɗa, ɓe ama puusugol makko ba, ɓe ɓitta ɓe wona juma o ni hamba goo ko ɓe yahi juude. Ɓe ama ɓisagol hara joomum fantu ɗum. Ɓe jooɗo safa hikkiɗo ɗon. Woɓɓe goo iwra ɓaawo, hara neeɓi ɗi. Ɓe ara ɓe haɓɓito, ɓay ɓe anndi baraji ko woni kon yeeso. Ɓe haɓɓito, ko forcé ko yeeso ɓe ɗum wonde. Jooni, attagol ngol naatugol ka juulirde. Jooɗo ka tawi place o no ɗumanni ɗon. E aroygol hara leydi kono eto ha heɓa place yeeso. Ɗum noon ɗiɗi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Eyi, man ɗon ko ɓuri moƴƴude ko attagol argol ngol, hara ɓe ƴaali yimɓe jooɗo ka tawata ɗon ɓittinta yimɓe. Argol ɓiƴa yimɓe ɓe moƴƴi, te jonde nden nde juutay, e hoore ko kañum sakkiti arde yawta yimɓe ɓen aroya yeeso, ɗum ɗon wona ko ɗaɓɓa. Te khatti riqab, yawtugol daaɗe yimɓe ɓen, ɗum ɗon wona ko ɗaɓɓa few. Ɗon tigi aro jooɗo taho ka newi wo. Si immoyama noon julde nde darnama, kala place ka udditi yeeso, on tigi yaha yeeso ɗon. Kono yawtugol yimɓe ɓen, fi heɓoygol place yeeso, a ɓiƴo ka ɓuri fadde, ɓe haray amata hay hunde, no ɓittini la, yon tigi o attiɗo arde. Dayre taw, attagol ngol ɗon malaika ɓen windino ko hombo atti arde. Ɗon sakkitiɗo on ɓurata baraji attiɗo on, tele ngon sengo ɗon. Ko woni ko argol tawa place no woodi yeeso. Feƴa tun jooɗo fii yiɗugol jooni ɓahagol. Ma yiɗugol tun wongol kañum feere. Ɗum ko ɗalgol hoore mum moƴƴere. Ɓay ko saffuji ɗin ko no ɗi wontiri yeeso wo, ko noon baraji ɗi ɓuri ɗuuɗirde. "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala sufufil awwal." Allah e malaika ɓen no juula du'ano wonɓe ka saffuji arani ɗi. Wa billahi tawfiq. Landal sakkitingal ngal fawde nani. Naam, Salli. Na? Joni, hara on tigi juulano rakatul fajiri on? Yani, mana landal ma ngal, si on tigi juulano rakatul fajiri, subaka on juulama, juulugol ɗon yoɓita ɗon, e accugol ha nange fuɗa, ko honɗum ɓuri? Ko ɗum? Tawa rakatul fajiri, ko wiya ko rakatul fajiri, ko rakaaje ɗiɗi ɗe fajiri nin jeyi. Ɗe juulataake, fajiri nin feeraali. So on tigi juuli ɗe fajiri nin feeraali, si fajiri nin feeri, o fillitoto ɗe. Hara ɗum ɗa wonani wona filo. Ko tuma fajiri feeri, ko ɗon woni waktu majje on kanje. No waawi sa mo juuli fana, ado fana hewtude. Si fana hewti be o fillito. Ko juulno law, kon ɗum no wona mo naafe. Jooni noon, onon ma ko fonde fewndo nde feññinte, ko fewndo ka fajiri ni feeri ɗon. Si woni jooni 30, 35 feññinaama fewndo ɗon, kon tan mo jooni fajiri ni feeri, haray mo juuli ɗon e laala. Mo juuli ɗon e laala. Si tawi no won tigi sikkitike, mo e accugol seeɗa, accugol ɗon minti 10, minti 5, haa o juula, wona pellet ɗo fewndo ɗo fajiri feeri, way mo noon o juula de. Ɓay ko be e tuma fajiri ni feeri si ɗe juule. Wa billahi tawfiq. Landa sakkitingal ngal ɗon, naam. Naam, docteur, ya ko ɓaala landaade wono itikaf o, o leero ngon kadi haani naatude itikaf o, ko wattu on mo kadi o haani yaltude. O naatida e korka ka, masala mo hoora koora itikaaf. Yani accugol mo, o rewa ɗon o iiloyo hara ko suudu. E iilugol ɗo ko ɗum woni moƴƴude. Putte noon men ɗum ko raɓɓe mbi ko nayi itikaaf. An ko darsu faalɗa. Ayi hen tike. Jooni e itikaaf, ufinagol ngol. Anndi ufinagol no jogii ɓural. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, darɗe 10 sakkitore ɗen o ufinotono. O daako ka juulirde, o wona ɗon tun, ko woni itikaaf, ko argol daako ka juulirde, wona ɗon, hara ko ton ñallata, ko ton waalata. Yaltata, yahata ka suudu mum few, yahata e hay fus. No jokki fii Allah tun, dewal Allah ngal tun. Terto fii aduna to e ponso pansaare Madina e embouteillage ji muɗum, yejjita fii ɗum few. Jooɗo ka juulirde, haaju mum wo ko janngugol Alqur'an, e juulugol, jantagol innde Allah, e du'agol. Ɗum ɗon jokki. Ɗum wiyetee itikaaf. No moƴƴi. Jooni noon, si on tino faalaa waɗde itikaaf, e 10 sakkitoro on fow, ko fewndo nde o naatata? Ko yo naatu ñande 20, alansara si juulaama, ado futuro on, o naata ɗon, futuro on tawa mo nder ton. Jooni anndi on jemma ɗon, ko janngo jeyi mo. 21 on jeyi mo. Jooni eto hara fow, hara hay on jemma ɗon, o henndoto mo o fof makko. Si tawi ko anniiɗo waɗgol 10 sakkitor on fow, o ñonnge o fof makko. Ɗum ko hakkunde alansara e futuro, ñande 20 o naatata ka juulirde. O wona ton, honde o yaltata? No yeddodira hakkunde karamokooɓe ɓen ko honde on tigi yaltata. Woɓɓe inni, si woni naange muti e juldaandu yi'aama, ka juldaandu yi'a, on ɗon jemma, on ɗon ko juldaandu jeyi mo, suumaye kan lanni, yo yaltu, yo juulu futuro, o yalta, o hoota ka makko, o préparo, o iwroya ka suudu makko, o yaha iidi. Woɓɓe inni o, yo wonu ɗon haa weeta, o juula subaka, o iwra ɗon, o yaha ka iidi. O iwroya ka iidi non, o hoota ka suudu makko. Ɗin ɗon fof konti waɗi o no moƴƴi. Ɗum fof konnguɗi karamokooɓe kummaluɓe, sahaabaaɓe, taabi'ina en woni ko wowli. Kono la Allah wiigol yon tigi yaltu, maana itikaaf on sikko 10 sakkitoro on kan ka naange muti wo, juldaandu yi'a, hara e suumaye lanni. Few. So ufinike on jemma ɗon, haray ko e jemmaaji juldaandu o ufini, wonaa suumaye, suumaye kan haray lanni. Kono waɗi on tino waawi hootugo ka suudu makko, o préparo, o iwra ton, o yaha ka iidi. Torki Allah, yo Allah hawrin en sawaaba, Allah tawnu en iidi on, tawna en suumayeeji buy. Barakallahu fiikum.